Ok. Très bien, assalamu aleykum, wonɓe ndaarde Jama TV. Mi salmini on, mi salmini mo kala mo no ndaara ma no ndaarde télévision men on, Jama TV. Malgré en tardi 30 minutes tardement, vraiment, hara on excuse men ko ɗon anndi tuntuwaaji ɗin no jaaboto wonde haa feƴƴita. Hara en salmini jama fof, wona o ma o. En annditini jama fof ko émission men Ndaaroyiɗan wonde waɗde tous les jeudis, 22 heures, 23 heures. Hannde noon ko 22 heures 30 fuɗɗiɗen, en yahay 23 heures 30, 1 heure de temps. Hannde ko beaucoup de paroles, explication ji buy no nder ga, parce que la mari invité ɓe kummaluɓe mbaɗi ndaaro ma, haa hannde mi invité ɓe ka télévision ɗo. Hannde noon ɓe hewti ɗo pour anndingol jama on, anndintina jama on kadi ko honɗum ɓe jokki e ko honɗum men yewta e piiji buy. Na fii ko addi ɓe kontu men yewta, men yewta e piiji buy, parce que ɗon anndi piiji buy si fewndo Lagine quand même hino waɗde, surtout ma on yii ko waɗi Lagine kon. Hara en torki Allah, kala mo no ɗawra ma, en tout cas, Allah no tagi ko satti e hoore mum, yo Allah ɗum itta ɗum e hoore jam moƴƴere, nawnuɓe ɓen fof yo Allah ndikkin ɓe, ɓe alaa ɓe yo Allah okkor ɓe. En tout cas, beru sumɓe ɓen kadi, yo Allahu lanɗo on, beru feƴƴiɓe ɓe yo Allah hirno ɓe yaafo, beru ɓe feƴƴinal ɓe yo Allah ndikkin ɓe, ɓe kontina activité ji maɓɓe. Aduna on ko noon, ñande wo ñande, a anndataa ko ɗum heɓa e ma, hiɗa anndi ko heɓuɗaa, kono a anndataa ko ɗum heɓa e ma janngo. Donc, c'est pour cela que, hara en salmini toute la communauté guinéenne, en accaali hay e gooto, hay e gooto en accaali. En toriki Allahu lanɗo on, woto Allah wattan en ɗum ɗo Lagine quand même, nde sumande ɗo, o ɗi problème ji, yo Allah ittan en ɗum e hoto jam moƴƴere. Mi torike ma e Allah kadi. Miijaniɗo kadi Lagine ka bono, yo Allah ittu hoore, yo Allah ittan mo ngon miijo, hoore mum artira mo ka moƴƴi, parce que si a moƴƴi tun, e a gaynaali na, sa boni gayna. Hara en salmini jama on fop, en accaali hay gooto. Hannde noon miɗo invité kummaluɓe ɗiɗo, waɗayɓe final tournoi ballon mo ɓe joui, peut-être ɓe yewten jooni combien de temps depuis ɓe fuɗɗi joude ballon on, voilà ko ɓe honto, ɓe wolana en jooni si Allah no jaɓi, ka ɗo, ka télévision men e ka émission men Jama TV. Donc en salmini wonɓe ndaarde ka plateforme ɓen fof, jooɗiiɓe ka salon ji mum ɓen no ndaarde. Hannde kadi en salmini ɓe moƴƴa moƴƴa. Min ne taw ka junngo an ñaamo. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam, Bela. No wawi ndaarde caméra mon on moƴƴa direct, onon en ɗo fewtondirta. Naam. Hiɗon e jam? Alhamdulillah. No marsude? Jam tun. Est-ce que hiɗa wawi présentade jama on annda ka hombo? Eyyo, miɗo wawi présentade. Bisimilla. Haray miɗo wiyee Abdourahmane, ɓe noddiranmi Rahmane Weliya. D'accord. Eyyo. Pourquoi ɓe wima Rahmane Weliya? E ko kam mi jibina ɗon, ko ɗon mi nodditi. Ah, d'accord, ko ɗon woni Weliya. Eyyo. Merci beaucoup, haray en salmini monsieur Abdourahmane Weliya. Weliya. Haray ko goonga, parce que kama no wawi wo ka kama. Ka junngo an nano, mi arta. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullah. Ɗon e jam, ɓade micro on seeɗa. Jam tun, nala tun. Hiɗon no marsude seeɗa? Seeɗa tan, ti yongal law. Hiɗon maake honno, onon kadi présenté jama on, ɓe annda ko onon woni homɓe. Ok, haray min taw, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa aleykum salam. Haray ko min ɓeynta Mamoudou Gawal. Wonɗo ɗo e Dakar. Haray ko Gawal centre woni ka amen. Gawal, d'accord. Ko ɗum waɗi si ɓeyna Mamoudou Gawal. Mamoudou Gawal. Eyyi. Hara na Gawal Bonoru? Non, si, no wawi wonde Gawal Bonoru, tous les moyens sont bons. Parce que lan anndi si nama Gawal ɗum ɓe anta Gawal Bonoru. Ah, effectivement. Ka. Eyyi, effectivement. D'accord. Merci beaucoup, monsieur Ibrahima. Abdourahmane. Monsieur Abdourahmane, pardon. Hannde Jama TV, télévision marɗon tawɗon ɗo on, ko paykum mon, ko siɗɗo mon, ko camarade mon, Guinéen ɓe woni ko uditi télévision on. Haa jooni, alhamdulillah, jama on anndi ko télévision on moƴƴa. Haa jooni, vraiment, yimɓe no arde feƴƴina publicité ji maɓɓe. Donc, alhamdulillah, ko honɗum tawɗon e Jama TV? E ko adii kon taw, min, assalamu aleykum, jama ko woni e ndaarde kon fof. Kala ka ɓe woniri e aduna on. Naam. Mi hiwro ɗum fof, lanɗo si fof no e jam. Yo Allah waɗu hara kadi fof no e jam. Allahumma amina. E haray ko adii kon taw, menen men jarnay taw Jama TV, parce que ɓe waɗi accueil mo ɓe jogii ɗo on, e ko système goɗɗo goo kadi. D'accord. Haray meɗen encourage kadi yimɓe ɓen. Kala programme uji ko ɓe wawata yawtinde, ɓe ara ɓe yawtina Jama TV, parce que ko yimɓe kelɗuɓe, e yiɗuɓe Guinée en, yiɗi Guinée fof kadi. D'accord. Haray ɗum ɗo no woni piyum ko anndantaa hoore ma. E ko ballal molnagal. D'accord. Parce que ɗum ɗo kadi motive ay jama men on. D'accord. Ya heɓu ka yawtana programme uji ma en image. Vraiment, menen ko men taw ko chapeau. D'accord. Ayi. Merci beaucoup, monsieur, comment dirais-je? Mamoudou Gawal. Monsieur Mamoudou Gawal. Oui. Ko honɗum woni hannde faanda mon ka Jama TV? Bon, ka faanda amen Jama TV, d'abord ko remercier gol on. D'accord. Parce que hiɗen tori Allah on, yo Allah on nawra en yeeso. Allahumma amin. Parce que sa yi hannde ɗen arde joɗɗen ɗo waɗen émission, d'abord ko en heɓu jam. D'accord. Torɗen Allah on ɓeyda jam on ka leydi, ka men e ɗo. D'accord. Ensuite, hannde Jama TV, Allah ɓeydna en progression o. Allahumma amin. Parce que sa yi hannde me Jama on arde waɗi ko publicité ji mum ɗin ɗo, ko ɓaati fii no avancira, no avancude. Ouais. Te haray kadi jama on fof no tora, heɓude sohla publicité o ara yiida e mon, feƴƴina publicité mum on e hoore jam. D'accord. Eyyi, haray vraiment mi encourage Guinéen fof argol yiida e Jama TV, kala jogiiɗo sohla mo anndanɗaa hoore ma hino intéressé ɗum, yiidugol e Jama TV, ara yiida e mon, feƴƴina publicité mum on. D'accord. Merci beaucoup. Ara en salmini jama fof, téléspectateur ɓen fof wonɓe ndaarde Jama TV. Kala wonɗo ndaarde ka page Facebook en salmini ɗum. Kala kadi wonɗo ka application Jama TV en salmini ɗum. Wonɓe ka salon ji muɓɓen kay no jooɗi en salmini ɗum. Mi annditay noon jama on, beruɓe Grand Abdou Bambara anndinno ka Jama TV ɓen, himo ka Jama TV. So Allah jaɓi kanko on e sakkitorde. Voilà, ɗon anndi kanko woni président jeunesse Sengeti on. Voilà, en arta e mum so Allah jaɓi, si ɓuri ɗo seeɗa, anndi Grand Abdou Bambara ñande o ara la faala mo ka laaɓa e pooɗo o sali. Mais kono en arta e mum inchallah bientôt. Haray ko ɗo salminte neniraaɓe men ɓen e bappiraaɓe men ɓen fof, en accaali hay gooto. En anndini jama on hannde kadi hiɗen ɗo, si Allah jaɓi, ha 23h30. Tournoi football. Ouais. Mo anndanɗaa hoore maa ko on organise ɗon. Ayyo. Woni lebbi jooni walla woni hitaande jooni. Ko fii ɗum ɗon arɗon débattirgol, anndingol jama on hewti final. Wallahi. Est-ce que hiɗon waawi men wowlande ɗi o tournoi d'abord ko honno o foti haa hewti hannde si hewɗon final? Eyyo. D'accord, bisimilla. Je me présente avant tout. Min ko Raman Weliyaɓe noddirtammi, no mi wowli ɗum naane, mais ɗo ko juste rek association amen on, ko association sportive de Sengeti. D'accord. Woni ko organise o tournoi. Fewndo ɗo ni noon ko min ɓe feƴƴini yeeso. E tournoi on noon, jama on Guinéen hannde alaa humpaaɗo on tournoi. D'accord. E hiɓe anndi hari himo doga e Asalem. Asalem, d'accord. O immi ɗon, o yehi tande ɗum ɗo honno, e Bel Air to, ka terrain usine sukkar. Après, sakkito ɗum ɗo ka massoji piya jooɗo ɗo, o yehi tan camp de Clerc. D'accord. Ko toon massoji ɗin sakkita joueede. Malgré que problème ɗum ɗo, problème terrain, e te kadi on anndi programme uji ɗin fayda, so tawi woni ɗa faala Labe, il faut ƴettana ɗum temps. Haray ko ɗum ɗon waɗi haa tournoi on pooɗi seeɗa. Kono noon ñalaande habba noon nden hewti. Woni honɗum final ngal? D'accord. Ngal final ngal wonde yaade mum ɗo noon. Ko final ngal anndantaa hoore ma, miɗo tanƴini Guinéen fof no habbinoo ɗum. D'accord. Parce que ko équipe aji ɗiɗi marɗi doole. Te kadi en même temps ko kamɓe hawti Gaawal. Woni Gaawal centre. D'accord. No waawi jooni wa so tawi woni en eɓɓindiray, so wii Fello Star de Labe, kamɓe e Kalum, si ɓe juude. Parce que ko noon waaten expliquirde. C'est-à-dire, sa a waawi wiide tun, voilà, ko équipe capitale e équipe village. Maanaam, ka nder sous-préfecture ji. Gaawal. Wonɓe woni ka sous-préfecture? Ko menen, ko ɓeeɗo, honno, ASC Bambara. ASC Bambara. ASC Bambara woni ka nder sous-préfecture Kounsitel. Ko ɓen ɗo woni ka nder sous-préfecture Kounsitel. D'accord. Ka nder village ji. Gaawal ko kamɓe woni préfecture amen Njano. Ok. Kamɓe woni saare amen mawnde nden kadi. Ɗo noon jooni ko équipe capitale e équipe village woni ko fotti. D'accord. Hiɗen anndi ɗum ɗon haray yombata. E haray ɗum ɗon jama on no teddinira ɗum. Hino waɗa dimanche arooɗo ɗo si Allahu lanɗon jaɓi. D'accord. Stade Iba Mar Diop de Dakar. D'accord. Eyyo, hawra le 24 décembre ɗo. Le 24 décembre, dimanche, le 24 décembre. Eyyo. Ko match gooto watta kala ko match ɗiɗi? E ko match gooto. D'accord. Eyyo, ko donc match gooto. On alaa troisième place? Match on alaa troisième place. Ah bon? Eyyo. Parce que troisième place on, gon ko wiyetee kon, e tournoi on, no mi waawata expliquer pour troisième place on non. Wonaa problème hay fus. Ko tawde tun ko équipe goo woni hettaaki. Ah, d'accord. Équipe goo duwaaɗo juude on, on ɗon o hettindaaki. D'accord. Eyyo. Jooni après, jooni ko forfait waawata wonde? Bon, no waawa calculireede forfait. Kono noon ɗon association on ɓe ƴettaali taw mesure. Mi yamiraaka yawtingol ɗum ɗon ɗo. Ok. Merci beaucoup. Mi sikki tun Grand Ousmane. Mamoudou. Mamoudou, Grand Mamoudou, pardon. Mi sikki tournoi on, onon hiɗon tawa e makko. Ko équipe naɓuɗon, kaa ko onon fof ɗon tawa ka organisation? Bon, min, ko mi woni président ASC Gaawal on. D'accord. Ko équipe an yehi jouugol final. Donc mi yehi noon jouugol final. Mi hawrondiri, compétira ha mi hawrondiri e Bambara. Comme selon Abdourahmane no wino, ko deux équipes de même lieu, disons. Parce que sa wi Gawal, a wata ittude Bambara. Sa wi Bambara, a wata ittude Gawal. Donc c'est deux familles. C'est des frères, quoi. C'est des frères, disons. Donc haray ko noon woniri. Ko ɗum waɗi si tawi woni haray comme no Abdourahmane wiri ɗo ni, le dimanche 24 décembre, haray Guinéen ɓen fof no invita. C'est bien vrai, tournoi on o diri seeɗa, mais noon si tawi comme no ɓe wirno, sa moƴƴinay huunde, a ƴettay temps. D'accord. Tournoi on diri combien de temps? Bon, temps on à peu près, disons, un an et demi walla un an. Ah bon? Aɗa ɗum fof on waɗali, comment dirais, final? No, har mi waɗali final parce que d'abord problème terrain no posi. Deuxièmement, hari kamɓe organisateur ɓe, menen ko min wawi ko joude. Si mi yehi ka ma en joui, ma andalna invitation, mi yehi mi participe, en joui ha mi qualifie final. Mi jotto mi habbo ma. Ah, c'est normal. Inna final. Ha waɗa après. Depuis final ngal addi joni woni combien de temps depuis qualifié ɗon final? Bon, ko ɗum woni, gila men qualifié final, sa calcule joni presque un an on timmi, un an on fawi. Un an on fawi. Mais toujours, ɗum ɗo fof ça fait partie de préparation. Parce que si tawi woni kamɓe organise ɓe ɓe, mais joui ha hoti ɗon tawi ils ne sont pas prêts, il vaut mieux min habbo ha ɓe wona prêt. Ouais, c'est normal. Parce que no pose problème ji heewɗi hen. No hay pose de problème terrain. Ouais. Surtout, surtout. Surtout. Ouais. No hay pose de problème final. Financement. Financement, ouais. Surtout, mais ɗum ɗon ko kamɓe organise ɓe ɓen andi. Mais selon à mon idée, à mon équipe, ko équipe mi andi. D'accord. Acca, mais monsieur Abdourahmane. Naam. Mais pourquoi tournoi on, final nga woni pendant un an waɗali final, ko équipe ji ɗin no ɗuuɗi, ari ko combien d'équipe joui ɗum ɗon? E joui ɗon tournoi? Tanƴini tun tournoi on ɗo ko 16 équipe yawno. 16 équipe yawno. D'accord. 16 équipe yawno. Mais noon comme no mi attori wiiri on noon rek. Hannde ko wonɗen ɗo, si tawi ɗa faala labinde huunde. Mais mi sikki tun ko 20 équipe o yeeyi quand même. Ko 20 on no? Voilà. Ok, 20 équipe. Bon, ƴetti temps. Ƴetti temps on noon, wona wiyeede hara ko fii final ngal ƴetti temps. D'accord. Wona fii final ngal. Na fii final. Ko match de poule e hoore mum ƴetti temps. Ko honɗum ƴettiri temps noon? Ko programme terrain on. D'accord. Ɗon anndi hannde ko wonɗen ɗo, wonɓe organisde hannde tournoi ji ɓe, hiɓe anndi ko honɗum woni programme fii no terrain heɓorta hannde. Ouais, d'accord. Terrain yomba. Ka organisete hara ɗon a maîtrise ay ɗon. Ouais. Ɗum e anndi ɗum ɗon. Donc si ɗum ɗon noon heɓi, hay match de poule on tawi pottondiray. Ka piya jooɗoɗi kadi pottondiri. Kanko mo anndi. D'accord. Effectivement. Donc si yehi ha hewti ɗum ɗon kadi waɗi pottondiri noon, ka match de poule ji, yehi ka piya jooɗo kadi pottondiri. Ɗum kadi haray ka final ɗo, il faut ƴetta temps, préparanoɗa ha moƴƴa. A yiɗata yimɓe ɓe ara ka stade ton, tawa ɓe heɓata terminal ngal faalaɗa ngal. D'accord. Walla janngo, janngo nanta, e wona kaari yehi ton a teddinali mo. Na ɗum ɗon woni ko min faala. D'accord. Ko min faala ko waɗi amin ƴetti tan kon. Juste rek, labingol final ngal, min andina Guinéen on kadi. Awa, o association ɗo, wona association Samakalaajo. E équipe uji ɗi fof ɗin kadi wona ɗi Samakalaajo. D'accord. Parce que hannde ko wonɗen ɗo, ASC Bambara, alaa mo anndaa ɓe tournoi ji ressortissant guinéen ɗo. Nday. ASC Gawol kadi wano noon. D'accord. Façon tournoi ji fof ɓe participe ɗo. Façon match uji fof ɓe joui ɗo. Hiɗen anndi kadi ko ɓe waɗi capable kon. Kamɓe ASC Bambara fof. Hiɗen anndi ko ɓe waɗi capable kon. Donc si tawi woni ɓen ɗon ɗiɗo ɓe fotti final, hiɗen waawi wiide ko ngayuuji ɗiɗi fotti final. Ngayuuji ɗiɗi noon si fotti final, enen ko wiyetee beyi kon e nayi, ko en jooɗo ndaaren. D'accord. Parce que eɗen anndi haray na ko yombi wonɗo. D'accord. Ɗum ɗon haray jama on aru haray miɗo waawi on garantinde. Hedde ka sen organisation, inchallahu rabbi, o tawa organisation exceptionnel. D'accord. Te kadi on aray toon kadi, yiyon kadi match mo anndanta hoore ma, miɗo waawi wiide on meeɗa wiide tournoi. Hara ko marɗo niveau. Hara ko marɗo niveau. D'accord. Parce que miɗo renti niveau joueur Gawol on. Miɗo renti niveau joueur kadi Bambara on. E miɗo renti kadi préparation ji maɓɓe ɗi. D'accord. Miɗo renti gon koyte kon no ɓe yeeyiri tisetiji guinéen on ɗo. Miɗo waawi wiide ɗum ɗo pour am min, c'est la première fois. D'accord. C'est la première fois e histoire tournoi amen on. D'accord. Ah. Ok. Merci beaucoup, haray mi arta e ma. En arta jooni e grand Abdou Camara, mi régler ɗo taw piiw gooto mi ndaara. Voilà. Ok. Très bien. Hannde o tournoi, par exemple, tournoi mo waɗɗon mo 20 équipes. Sattendeji buy on heɓi e mum. Problème jano, parce que lan anndi organise go tournoi. Mais on waawi maîtrise ude haa hewta final. Ayyo. Hiɗon waawi lan expliquer hannde kono maîtrise on ɗi problème ji yimɓe mon ɓe annda hoore ma, haa hewɗon final en tant que 20 équipes. Oui, oui, ɗum ɗon fayda na ko mettata fii, fayda sa lanndike lan ɗum ɗon ɓe waɗa e sawar jaabagol. Parce que ko ɗum waɗi, si yehi haa woni ɗa, ayni ɗa organise de association nodda équipe aji. Ɗum haray ɗa anndi ko sattere nden ɓuri ɗuuɗde e ko wiyetee neweende nder ton. Sa heɓi ton neweende, ɗum ɗon haray ko nde ñande tun wiyata a yetti Allah. A ɓeydi yettude Allah kadi. Sa heɓi kadi satteende nde yawti e jam, haray kadi a yetti Allah. Kono noon satteende ko men heɓi e mum kon, ɗum ɗon association ji organisé ɗo tournoi ɗum fof no heɓde ɗum ɗon. Yes. Ara nun ɗum. Programme financement, programme terrain, des fois programme sécurité. Parce que a fottay ɗo équipe uji goo, tawa a wata ɗi maîtrise de. Soit a wata maîtrise de supporter, walla a wata maîtrise de joueur on ka nder terrain. Jooni noon, si a fotti e sifata ɗin équipe uji ɗon, a taway an ko ya ɗibbo tun, parce que ko an noddi yimɓe ɓen. Awa, sa noddi goɗɗo noon, a wata noddude mo haa para, liɓana mo gere. Kanko so ɗiiɓi gere, ko ya kalmo mo kanko. Ko ɗum ɗon haray woni ko woodan ma an. Menen association amen on, ko ɗum ɗo woni ko men, mokobaaɓe amen ɓen holli, ko ɓe janni men. E tournoi on, Allah waɗi hewtii ɗo, kono mi yiyaali ka piira. Allah waɗi hewtii ɗo kadi, mi yiyaali ka goɗɗo barmina. Mi yiyaali kadi ka débordement waɗi e arbitre. Malgré que satteendeeji waɗi, kono noon satteendeeji ko waɗi kon fof fayda, ko ɓuri wonde titre on kon, ko problème terrain on. Ɗum ɗon ɓuri wonde titre, ko ɗum ɗon ɓuri yaltude. D'accord. Mbo wasata noon heɓo kadi goɗɗum goo nder toon, taw ko détail oy. Grand Mamoudou Gawal. Grand Mamoudou Gawal, est-ce que ko première fois ɗon yaade final ni e tournoi ji ɗin, ka ko deuxième fois, ka ko troisième, ka o meeɗi yaade final ƴetta coupe e tournoi ji ɗin? Bon, ɗon ko première fois amen yahugol final. Parce que tournoi ji ɗin, miɗo waawi winde min naati e majji tardivement. D'accord. Bon, tu m'excuses d'abord, au passage, mi hiwro Ceerno Sengeti. D'accord. Ceerno Bukuna. D'accord. Parce que par rapport e Ceerno, min naati e tournoi ji. Mi har meɗen jouer ga tournoi ji, kono menen fayda ko menen yimɓe leydi wonno jouer tournoi ji. D'accord. Un bon jour en 2018, hein, 2018, Ceerno Bukuna envoyé mi lettre, soi-disant que mo organise tournoi. Yo mi ar min participe. Mi waɗi annulé, ar yahugol ka yimɓe jananɓe ɓen, mi arta ka yimɓe ka yimɓe men ɓen. Donc, ko ɗum waɗi, ko 2018 min fuɗɗi participude tournoi ji ɗi Fulɓe Fuuta ɓen ɗo. Mais noon hari ASC Gaawal on o niiɓi, o diiri, mais hari min yaltaani e siɓɓe amen ɓe. Ko 2018 o, kanko Ceerno Bukuna, par rapport à lui, min heɓi relation e heddiiɓe ɓen, haa min heɓi contact hannde. Mais pourquoi hari onon on jaɓaali ɓattaade siɓɓe mon ɓen en tant que ɓay, voilà? Non, c'est pas question min jaɓaali ɓattaade. Ɓay kun ma sa heɓa kun ka galle kun, kun janɗi, mo kun janɗi ɗo kon kun anndi. Ouais. Menen min jooɗike ɗo, min yaada e sukaaɓe yimɓe leydi ndi. Min arayno terrain Colobane ɗo jougol, min yahayno terrain no Port Marine. Min yahayno han ton jougol, min yahayno han Tingeji jougol. Kono hari ko menen e maɓɓe yaadata. En ce moment, hari min tigi hoore am mi joué. C'est par la suite, comme no mi wiirma, ɓaari Ceerno waɗi lan signalé 2018. Mi waɗi obligé annulugol ɗin ton, min mi jooni mi yahay ka siɓɓe amen ɓe. Parce que sa wi Sengeti, ko Gaawal, sa wi Gaawal ko Sengeti. Kono donc, yiidugol amen men no jokkondira ɓuri lan arrange ude. Min tawi min arata ɗo. D'accord. Kono noon, c'est la première fois yahugol amen final. Mais hari on participe tournoi ji goo? Min participe tournoi ji kamɓe men Guinéen ɓen. Kono ko oɗo woni première fois min yahugol final ka tournoi ji Guinéen ɓen. Donc ɗon décide ƴettugol oɗo pour la première fois? Bon, ɗo meɗen décide ƴettugol, mais que le meilleur gagne. Non, président. Que le meilleur gagne, fewndo ko faalɗa ko ƴettugol ndu to. Non, c'est que min ma ko ɗum wonde miɗo faala ƴettude. Meilleur gagne wala no, sago ɗo a fa, sago ma na ɓe won meilleur hoore ma kam. Non. Ah, non, président. Président. Sago ma na ɓe won meilleur hoore ma. Ɗum noon miɗo faala ƴettude, mais pourquoi? Mais noon miɗo anndi ko le meilleur gagne, parce que terrain si goɗɗo Mais est-ce que no Adrama, est-ce que aɗa abset ɗon? Bon, min ɗo ɓay ko sengo organisation mi woni. Allah waɗi, Allah waɗi ɗum ɗo équipe bambara on kadi no ɗo. Ko ɗum ɗo waɗi ha min inni min nodda ɓe kamɓe ɗiɗo noon. Si min noddi ɓe kamɓe ɗiɗo noon ɓe ari, mo ɓe wowlay ko faala ka terrain toon ko nden ñande woni honɗum, sengo no noddirta yimɓe ɓen e sengo kadi no préparanori équipe mum. D'accord. Mais est-ce que onon billetji mon ɗin, par exemple le final, billetji ɗin ko jelu waɗi ɗon? Parce que grand Abdou, la mari artiste o fewndo kadi o hewti ka ley régime o signali lan artiste o kadi hewti. Billetji mon ɗin ko jelu ɗon, est-ce que ɗo mari invité ɓe ɓe annda hoore ma, ɗo mari parrain e marraine, invité d'honneur ɓe ɓe annda hoore ma, ɓen on wawi wolde fii maɓɓe ka télé ɗo Jama? Acca kala falaɗo participe de émission o, 78 watta 116 82 38, 78 116 82 38. Après participe à émission on, parce que ɗon anndi wala en arta joni e piiji fof. Est-ce que ɗo mari? Meɗen mari invité ɓe moolanaɓe. Te kadi noon hedde ka billetji ɗon e ɗo ɗum ɗon mi wata jaabade ɗo to, parce que ɗum ko programme mo anndanton hoore mon, ko programme bureau. Hein? Ɗum ɗon hara mi wata jaabade hedde ɗum ɗon hedde ka billetji. Kono noon hedde ka fii invité ji, meɗen ari mari invité ɓe moolanaɓe, moolanaɓe noon kadi. Haray ɗum ɗon miɗo wawi on arande e mum. Eyyo, haray ko adi kon taw mi hiwrike association amen on fop. Ko ɗum mi hanno attorde, parce que hannde kala ka men hewti ko barki Allah e association on. E association on ko sportif de Sengeti wiyete. Si min ni mi hiwrike fof, moko baaɓe amen ɓen no toon, koto Ceerno Bukuna, e koto Aliou Ñaɓar, koto Saliou Mansa, Ceerno Bambara, Gasimu Sinthiou, e woɓɓe kadi no haa ka men to, wano Dassir Leɓere, wano honno wiyante lan, koto Sori Julde, oɗo kadi honno Darame Donde, e Samba Ɓoggilen. Ɓen ɗon fof koko association ɓe tawa. Bon, mi yiɗata lintude parce que miɗo wawi faljude. Non, ka invité ɓe, juste ka parrain e marraine mi fala yew, na ka organisation. Sinon janngo si ɓe tawima ɗon, si ɓe ittima hoore, haray ko an waɗi. Wallahi. Voilà. Ɗo joni ka parrain e marraine ɗon, haray ko adi kon taw. Parrain amen on ko neɗɗo kelɗuɗo, teddinaɗo, mo Guinée en fof teddini nder Sénégal ɗo. Himo inne Boubacar Marga. Ko kanko woni président ɓantal Bunaya on. Boubacar Marga, d'accord. Boubacar Marga, président ɓantal Bunaya on. D'accord. Ko kanko woni parrain amen on e o tournoi ɗo. Ɓe mari kadi artiste molnaɗo ɓe no fils de Marga. Awa, fils de Marga. Wallahi, mi hiwroroma de passage. Ok. E si innama président ɓantal Bunaya, ɗum haray ɗen anndi Maali fof no nder ton. Wallahi. Haray noon ɓe teddinirama ɗum kamɓe Maali fof. Haray kanko Boubacar Marga woni président amen on, monsieur Boubacar Marga, président, woni kanko woni parrain amen on. Eyyo, marraine o, meɗen jogii neeniraaɓe woɓɓe, yaayiraaɓe woɓɓe, e jaajiraaɓe woɓɓe. Bon, ɓe inna ɓe Madame Djiwo Galle. D'accord. Hoɗuɓe Sengeti tigi, jibinande Sengeti kadi. D'accord. E ɗum ɗon kadi ko ɓe woni marraine amen on nden ñande. Haray garçon d'honneur amen on, haray meɗen jogii monsieur Lamine Bari Hoolo. Lamine Bari Hoolo, mi tanƴini kadi alaa représentant mo e nder Sénégal ɗo. D'accord. E si yawti ɗum kadi, invité spécial, meɗen jogii kadi monsieur Abdoulaye Teli Gundu, président Union district de Boki. D'accord. Président Union district de Boki, ko kanko woni invité spécial, premier invité spécial. Deuxième invité spécial on ko monsieur Mamadou Alpha Dongou. Ɗum ko Donde, ɗum kadi ko e nder Sengeti. On kadi ko vice président ko Haalden Fotten Gollen Sengeti. D'accord. On ɗon kadi hannde alaa représentant mo e nder Guinée en ko woni ɗo kon. Hikkiti ɗon kadi, eɗen jogii kadi neeniraaɓe, notre maman nationale. Haray kamɓe kadi hiɓe nder ton, kamɓe woni ɓe anndanta hoore ma, ko kamɓe woni neene fop. Woni invité, woni équipe aji ɗin, woni organisation. Ɗum ko Hajja Halimatu Dalen Diallo. Haray nden ñande ɓen ɗon kadi hiɓe nder ton. Si yawti ɗum kadi, meɗen jogii kadi invité spécial, monsieur Boubacar, président Union Ɓantal Termese. Ɓen ɗon kadi haray hiɓe tawa e invité spécial ɓe ɓen. E monsieur Ba Yaya Boki, Boki Mawnde. Si innama Ba Yaya Boki kadi, haray no fanɗi mo annda mo hannde. On no kadi ko invité spécial. E monsieur Abdoul Rachidi Boki un, on non kadi ko invité spécial. E e monsieur Sidi Ndela. Ko kamɓe woni président ressortissant Dongol Tuuma. Jeunesse Dongol Tuuma on. Jeunesse Dongol Tuuma on. Haray ɓen ɗon kadi, ko hiɓe tawa e invité ɓe amen ɓen. Si yawti ɗum kadi, e yahay ka président Malal Kanté, président Longo Laafa on. D'accord. Hannde kadi Longo Laafa, eɗen anndi alaa mo anndaa ɓe e nder Sénégal ɗo. Si yawti ɗum kadi, hiɗen jogii kadi monsieur Bari Souleymane Commissaire, président ressortissant Moyen Guinée. D'accord. Haray ɓen ɗon kadi hiɓe nder ton. E ɓen ɗon kadi hiɗen anndi wona représenteteɓe yeeso Guinéen ɓen fof hannde. Si yawti ɗum kadi, hiɗen jogii kadi invité ɓe kadi moolanaaɓe. Ceerno Saadu, président Moyen Guinée. Ceerno, coordinateur. Coordinateur. Voilà. Awa. Ceerno Saadu Maasi. Awa. Coordinateur Moyen Guinée. Awa. Voilà. Allah waɗi, ɓen ɗon kadi na représenté ɓe. Sa yii mi fuɗɗike tun haalde ak tike, c'est parce que na représenté ɓe. Ouais. Vraiment, en alaa ɗo invité ɓe ɓe anndanta hoore ma goɗɗo anndaa ɓe. Ko marɓe doole tun, huɓindiiɓe Guinéen on ɗo, ko ɓen tun invita ɗo. Pourquoi suɓuɗon ɓen ɗo tun invité ɗo? C'est parce que wona wiyeede hara ko hutagol goɗɗo, hay gooto hutaaka ɗo. Kala kadi mo innitaaka ɗo kadi, haray yo anndu wona ko ɓurani men. D'accord. Merci. No heddi taw. Awa mahi. Hiɗen mari ton kadi Madame Mariama Coulibaly, ko président femme de Kounsitel. Kounsitel. Eyyo. Koundara. Eyyo, ɓen ɗon kadi hiɓe nder ton, hiɓe ka émission ton. Ma hiɓe ka invité ton. Awa. Haray kadi ɗen jogii kadi monsieur Ɓooyi Bari, président Bensane Pont. D'accord. On ɗon kadi himo invita. Hiɓe tawa invité spécial ɓe ɓen. Ɓe ɗo fof, sen hannde sen haali haala maɓɓe ɗo, c'est parce que hiɓe tawa e responsable ɓe Guinéen ɓe kon ɗo e Sénégal kon. D'accord. Si goɗɗo innama président district, walla goɗɗo innama président association, walla goɗɗo innama président Moyen Guinée, vraiment haray on huɓindike Guinéen fof. Haray tigi tigi on, ɓe ɗo ko invité ɓe men moolanaaɓe. Meɗen jogii kadi noon kadi invité ji ɗi annanta hoore ma ko wiyetee association ji kon fof, e berɓe hakkille an hewti e mum wo. Si yawti ɗum kadi, e Maƴina Hulaali, ɓen kadi hiɓe nder ton. Sereeji ko woni Dakar ɗo kon fof, hino invita. D'accord. Maƴina Hulaali en, e woɓɓe goo no ton kadi tawa, gonkoyta kon on tigi tawa wata nanngude innde ɓay haray, e wona ko winndumi ɗo kañum. D'accord. Eyyo. Ok, merci beaucoup. Wonɓe ndaarde Jama TV, kono woɗi ɗon noon hannde ko l'association mo annduɗaa hoore ma moolanaaɗo sportif de Sengeti. Sportif jeyaaɓe Sengeti. Mi salmina noon Lamine Touré, parce que c'est min Lamine Touré ɓooyi Sengeti aussi. Mi salmina Union des Techniciens fof, parce que kamɓe kadi vraiment ɓe jokki en ɗan e piiji ɗin fof. En salmini ɓe, salminen kadi, voilà, e communauté en fof. En artay, parce que ɗon anndi, en artay ka dernier partie, ka dernier tour de table, arten e Grand Abdou Bambara. Mi annda ko hombo e mon, si en gayni ɗo luɓata Grand Abdou Bambara. Ɓe ɗo luɓata ɓe. D'accord. Hannde préparation on, ko honɗum prépari ɗon pour jama on argol ndaara supporta équipe mon on pour wa gagnade e dimanche? Ok. Minen préparade, minen préparde. D'abord, minen min sikki haray wano ɓe ɓe yehi ka mun ɗo, na hoɓɓe e amen buy. Minen kam na min hoɓɓe e maɓɓe buy. Wallahi. Minen supporter amen o, ils sont disponibles. Ko goɗɗum, ko goɗɗum ko minen jaakinta mi, parce que a posinani question maɗɗo intérêt important, très important, mais comme o wi o jonnaaka autorisation suluji ko mo ɗo, bon, tuma ɓe souligne mo, on va débattre sur ce cas. Ouais. Problème billet. Ouais, c'est normal. C'est très important. Parce que doit anndude. Une minute. Exactement. Kamɓe ɗo, mi sikki wano Gaawal, ko woowi kon, ko min yahata kon fof ɗo, ko ɓuri heewde kon. Mi naal waɗay, mais ko ɓuri heewde ko feƴƴi kon. Mais yaa mi ina ɓe nombre de supporters ko tel, mais liquida ɓe nde wootere une bonne fois. Ina ɓe ni. C'est important. Si tawi ɗum ɗon na gonga e ɓe wowlu. Non, non, ɗum ɗon menen, ko ɗum waɗi menen. Une semaine avant, mi propose ɓe on question. Billet on ko jeli ɓe wi men non, parce que cette fois-ci ko stade. Minen wowi yawde nama car ɗiɗi, car tati. Min huwta, min compta nombre de temps. Ɓe no Gaawal ko ɓe ɗo woni. Arɗo ɓe équipé. Ɓe ɗo men okki, heddiɓe fof sooda billet. Heddiɓe fof sooda billet. Le président liquide tout. Mi sikki sina na min liquidata. Non, mais président kan. Non, écoute. Attends. Mi sikki dimanche, en settitano e dimanche. Mi sikki heewa ɗo kamɓe ɗo. Kaɓe yeeyi ɓe encaissiri gawal goto goto ticket. Ɗum e tournoi joni ɗo ɗin pour le moment. Ɓe heewa ɗum. Ko honno waɗi ɗum ɗon? Sa yi min ni no waɗi important. Janngo, janngo si ɓeyno e men billet tawi na ko supporter amen hunnanta kon, addu e pose e problème. Kono donc, dans ce cas, meɗen fewni ɗum. Kono noon miɗo waawi on innde, Gaawal se prépare comme il le faut. D'accord. Te inchallah mi ƴettay coupe on. D'accord. Merci beaucoup. Gaawal wo ƴettay coupe on. Waynite ɗon, comme mbaɗɗon ko okkon ɗon dédicace, waynite ɗon nde wootere kisa. Bon, haray ɗo vraiment, miɗo remercier d'abord équipe entourage an on. D'accord. Mi fuɗɗora Massaliou Kanté. Parce que c'est mon coach. Ouais. Adjoint makko no woni Mamadou Aliou. Après, il y a le capitaine, ainsi de suite. Demba, Bala, Souzou, Moussa Keita, porte-parole on. Ouais. Bon, ainsi de suite. C'est pas ɓen ɗon, haray je jogii trois personnes maintenant walla quatre personnes maintenant sont intéressants. Nene ASC Gaawal. Elle s'appelle Nene ASC Gaawal, ko Binta Kafrine. C'est ma femme. E kanko noon, o haaɓaano siccaali. Ñande fof ñande men waɗi regroupement. Galle ɗen gila ley han deuxième, fof occupete. Kono ɗum haaɗaali o siccaali, o men change naali. Non, dimanche men yiyay mo. Menen dimanche, on anndi menen men yahay, men yurno, ara meɗen yurno yimɓe ɓen. Binta Kafrine o wiyetee. Haray hiro mo. Merci. Vraiment, mi la weltanii mo kanko e ɓiɓɓe makko ɓen. D'accord. Si yewti on ɗon, haray ko deuxième femme am on. Bijou Gueye. Ah, ko moom. On ko Gueye. Waaw. Donc, on mélange quoi. Non, Sénégal dama mélanger. Waaw, te mélange bi. Sénégalo-guinéen. Sénégalo-guinéen. D'accord. Moo tax kenn mënu ma si sànni. Ah, non, non, non. Boo demee fale, non, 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 kenn du la sànni. Troisième femme, troisième fi, mooy sama goro. Am na kuy takk sama doom. Sade la. Kooku moo takk sama doom bu góor, il s'appelle Jiite, Jiite Diouf. Jiite Diouf, d'accord. Waaw, kooku moo takk sama goro. D'accord. Kooku moom moo jënd goro ñëw takk sama doom bu góor. D'accord. Il s'appelle Jiite. Vraiment. Merci. Ay, je remercie tous les citoyens guinéens, comme vivant à Dakar. Merci beaucoup. Haray si tawi woni mi juumi e yewtere nde, haray o tagaɗo way noon. Si tawi moƴƴi an ɗon ko Allah o lanɗo on fewnani. D'accord. Ok, haray, merci. Acca, Jama TV, hiɗon ɗo, jooɗe taw, jooɗe, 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 jooɗe ɗo, jooɗe ɗo. Jama TV, merci beaucoup. Régime, s'il vous plaît, publicité, mi wawa nadde Grand Abdou Bambara, arten ka plateau men, parce que ɗon ande mari kadi, voilà, samedi, inchallah, le 23 décembre, ɗen, Maison de la Culture Douta Seck. Voilà, ko ɗum woni Maison de la Culture on, Douta Seck, nde Allah jaɓi, samedi, le 23. Régime, s'il vous plaît, publicité, arten ka plateau men, joni. Yes, yes. Jama TV avec vous, jour après jour. Yeah. Philosophe Peul, philosophe guinéen. Dream Company e Guinée Promotion woni ko tatan concert. Miɗo wuli heɓugol cancer, miɗo fima tour rap guinéen, wana waɗugol tun concert, ko yo cachet hebbin compte bancaire. Kono fendi, wo samedi 23 décembre, wo ko centre culturel Douta Seck. Artijo mbo, artijo renommé international. O rappa hakkunde leydi e kammu. Paykun kun noyɗa. O lanci Gambie, o lanci la Guinée, o lanci Côte d'Ivoire, o lanci Bamako. He, ero ɓindi ko hombo? Wo ko Striker, Striker. Pullo on, o yimay nana pular ngal. La Guinée fof no nodda le 23 décembre, centre culturel Douta Seck. Eni ngam bo, wo Striker, komi pullo. Paykotaako, ɓernde maɓɓe walotaako. Komi wowli wo, nu nanayno lan. Komi mapori wo, nanayno lan. Sadio mo an salanaki lan. Naatugol ngol ko 3000 francs CFA, VIP on ko 5000 francs CFA. Artiste ɓe Guinée woɓe Sénégal ɓe fof no nodda. Séréji ɗin, groupeaji ɗin, enen e striker. O rappane hakkunde Guinée e Sénégal. Rappeur ɓe ɓe fof ɗonata. Fisaji waɗay. Hey, wo kala DJ jo, hooliɗo hoore muɗum. Rappeur ɓe ɓen, yarno to striker. Gila mi heɓa miɗo wakkili, mi wedditaki kolla mi acciri. Gurnan an ɗan miɗo yondini, mi yetta jooma salli si noddini. Miɗo ƴawa hoore pelle helta bape fiyo jemma on mi heɓu ko mi waalo. Fisi jemmi mi heɓu ko mi ɗaano. O haray jama fof no invité wo ko wonde tuma wo ko le 23 décembre. Ça se passe où? Wo ko centre culturel Douta Seck. Toute la communauté guinéenne, kala mo nanɗa hoore ma, kala artiste wonɗo e nder Sénégal, haray no invité concert o. Hiɗo wawi noddude o 77 788 55 23 walla o 77 646 40 55. Un concert du jamais vu, exceptionnel. Ça se passe où? Au centre culturel Douta Seck, le 23 décembre. Aca. Merci beaucoup, Jama TV. En arti ka plateau men encore. Jonno en adday Grand Abdou Bambara direct, parce que ɗon andi Grand Abdou Bambara ko neɗɗo mo Guinée fof andi, jogiiɗo social. Sincèrement parler, kala ka yiɗa Grand Abdou Bambara, haray ya andu ko jokkere en ɗan. Ɗum ɗon miɗo weltanimo kadi e ɓaawo makko. Naafi so jooɗi kadi hatta mi wowla ɗum ɗon. Naafi kadi mo jooɗi tagaɗo no wawɗa wo, no wawɗa yo jama on wowlu ɗum ɗon ko no wawɗa. Parce que Grand Abdou Bambara, Kouyaté Fass, Bafodé, vraiment, e Mama Saliou, bravo à vous. Ɗon weltana, hiɗon jarna, ɓeyde ko gootum. So yehi ɓe wowlay on, so on arti ɓe wowlay on, mais tawata ko jokkere en ɗan. Ko ɗum so nangi haaju o fogata, hay ndiyan ɗan faalno sa, si mi ɓiññi tun ɗan heltay. Donc, haray mi salmini jama on fop, Grand Abdou Bambara, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. DJ Bela. Jam tun. Mi ɓooyima noddugo ka télé ɗo, mi ronku yaargo. Wala hannde noon a hewti ɗo. Ko honɗum woni koyngal Monsieur Abdou Bambara Gawal walla wiya Sengeti? Ok, DJ Bela, haray min noon, assalamu aleykum avant tout. Mi hiwri ko Jama TV fof. D'accord. Lanndo so tawi ɗon e jam. Mi hiwro kadi haray jooɗiɓe no ndaarde en ɓen. D'accord. Donc, haray koyngal Abdou Bambara ɗo hannde. Haray ko final ngal anndanɗa hoore ma. Association sportive Sengeti. Haray no organisé. Président association o hino ɗo ni, Monsieur Abdourahmani Diallo, Welia Sengeti. Donc, haray ko mi woni président. Haalden fotten golle Sengeti, tous les ressortissants Sengeti. Kala ko woni ɗon, haray ko min woni fewndo ko Sengeti. Partout e aduna wonɓe e ressortissants Sengeti on, haalden fotten ko non woni laami. D'accord. Haray si ɗon kadi yawti, ɓay mi suusa représentant ko double président. Donc, haray wano mouvement solidarité. On ɗon kadi ko mi woni ko ɓe jonni. Union Solution pour le Développement, ɗon kadi haray ɓe nommi men e balɗe ɗo comme ça, président Union Solution pour le Développement. Union Solution pour le Développement. Ko ɗum ɗo mi faalno en artu kala ɓay poy, kono ɗum en arta après, y a pas de problème. D'accord. On Union Mouvement pour le Solution pour le Développement ɗon. Encore fewndo ko onon ɓe nomi comme président intérim. D'abord, parce que no wanno élection jon ɗon goɗɗo laati, bon, on va, on arta e ɗum ɗon, so Allah jaɓi bientôt. Hara e ngal ko fii final on Bambara ko qualifié ɗon ko. Est-ce que Bambara gila fuɗɗi waɗde tournoi, gila ɓe fuɗɗi participer tournoi, ko tournoi jelu participe ɗon? Ok, monsieur Bela Joli, Bambara men participe six fois. Cinq fois demi-finale, oɗo men heɓi finale. Mais cinq fois demi-finale, ɗum fof yilto ɓe piyan. Hari ko on waɗi équipe on? Non. Parce que min finale, ko un waɗi. Acca. Ok, finale. Normalement, si on participe, si on waɗi cinq fois finale. Non, non, attends, demi-finale, attends, grand, équipe on moƴƴi. Ɓe Gawal, ɓe Gawal, attention. Ay, no wiyata noon, anndi huunde fof ko mo waawata marsude ɓaawo sens. Ouais. Wona sens ari o si waawa wonde. D'accord. Gawal e Bambara ko gooto woni yanngaade fii sport. Min ɓooydii ka terrainji, minen fottude. Bambara no anndi niveau Gawal, Gawal no anndi niveau Bambara. Jooni noon on fotti final. Jooni min fotti final. Préparation ma onon kon ɗum. Parce que onon ɗon nande yawɓe karamoko a gañi. Non, non, min yahata karamoko, huunde fof ko Allah jogii. Ko wi naane ko rek, que le meilleur chance gagne. Oh, non, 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 ɗon mon mi jaɓaali. Ni, ni. Que le meilleur gagne. Inne meilleur on ko Bambara. Voilà, meilleur Bambara no faala, Gawal no faala. Mais ko mo Allah jonni o ƴettata. D'accord. Ko ɓe meeɗa qualifié de finale ɗiɗo fotti. Kono ko ɓuri faaleede jooni ni. No cinq fois mi yehi demi-finale. Jooni ko ɓuri faaleede. Finale. Gawal, même chose, Gawal kan lan anndi. Mi tañini ko nde wootere, si ɓe yehi finale mi tañini. Ma aslan ɗo mi tañini, mi musi yewgol ɗo. Demi-finale. Ko demi-finale kamɓe kadi ɓe yiltino. Kamɓe kadi ko ɓe ɓuri yanganaade ko demi-finale. Demi-finale ɓe haaɗi. Onon on waɗi cinq fois finale. Kamɓe waɗi cinq, une fois demi-finale. On waɗi cinq fois demi-finale, kamɓe waɗi une fois demi-finale. On ari ka sixième fois arɗon. Non, mais attends, équipe mon moƴƴi, hein? Parce que six fois participe go, cinq fois demi-finale, Monsieur Abdourahmane, équipe on kono wiɗa. Ça, non. Parcours no moƴƴi de. Non, non, ɗum wiɗa andi ko mboni anda ɗum ɗon. Ko mala assiste de tournoi ji ressortissant guinéen ko woni wadde ɗo kon. Kono Bambara, jaati ma Bambara kañum ɓe ala nando ɗo. Parce que nde tournoi waɗɗo wo, ɗum ko demi-finale ɓe on jooɗaade. Ɗum alaa sikki sakko. Ko ɓe joɗɗinta ɓe demi-finale kadi. Parce que équipe ɗon kadi moƴƴa. O, ɗum ɗon fañum, ɓay wona tournoi gooto. E wata sidde innen ko équipe gooto. D'accord. Kono noon, e ngal ɗo dal ko mi wata anndinde jama o, ko équipe uji ɗiɗi ɗi hannanta hono ma ɓurɗi marde doole e équipe aji ressortissant guinéen ko woni ɗo e Sénégal. Ko ɓen ɗiɗo fotti finale. Parce que hannde ka wonɗen ɗo, e Bambara, no ɓe wiiri ɗo ni, ɓe qualifié demi-finale ko yahata six fois. Gaawal kañum kadi, Gaawal kañum kadi, presque wona noon. Kamɓe ɗiɗo fof ɓe meeɗa yaade finale. D'accord. Jooni noon kamɓe ɗon ɗiɗo ɓe meeɗa yaade finale ɓen, ɓe fotti finale. E Sambali Badaro. Awa. E Bowonku yanata. Ɓe fotti finale. Anndi ɗum ɗon noon, si tawi woni ɗum nanaama tun, haray ɗen anndi wonaa ko yombi won nder ton. Miɗo tanƴini tun fewndo ni, kamɓe ɗo ɗiɗo. Karama kono ñaamde mbuuɗi ga maɓɓe. Ka, en tout cas, min ko ɗum mi yi. Parce que même le président Gawal on o wi kanko, déjà, fewndo supporter on jahilaaɓe, déjà, ils vont payer tout le ticket pour le supporter. Non, chaque fois, ils ont fait comme ça. Ɗum ɗon kamɓe, ɗum ɗon kañum yeddotiraaka. Gradul, deux présidents si fotti, deux présidents si fotti. Kono ɗum minen mi wata ñaawde ɗo. Ok, Monsieur Bella, anndi Bambara, préparation amen o, nami woni président ASC Bambara o. Bambara ray. Mais vous êtes président. Oui, c'est président. Voilà, vous êtes président ressortissant Senketi. Donc, voilà. Président ASC Bambara o, Monsieur Hadi Dale. Kanko woni président ASC Bambara. Hadi Dale. Oui. Kanko woni président ASC Bambara. Dimanche, ma on tigi waɗa cravate, ara jooɗo takko Monsieur Hadi Dale, e Grand Abdoul, e Monsieur Mamoudou Gawal. Akasa, nde ñande. Non, non, ɗo, Bella, Bella. Min ko no wawmi wiide ɗo. Koko wiɗa nanen kon, ko Samba liɓetaake. Samba liɓa ñoƴƴa fotti. Ah bon? Parce que miɗo anndi Haadi on mo wonɗo wiide ɗon kadi. Mais en pronostic ma on kon ɗum. Kon bo gagnoto ka pronostic. Non, min ko président d'organisation. Non, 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 président d'organisation woni. Ko président d'organisation. Président d'organisation. Joni, ka hottagol. Est-ce que an a ndaari le deux match? Ko min woni ndaaraali match ji ɗi. Mais an a ndaari deux match ji ɗin kamɓe ɗiɗo. Ko hombo jonɗa le favori dans cette Non, ɗo min mi wata jonde ɗo favori, parce que kamɓe fof ɓe fota. Kamɓe fof ɓe fota. D'accord, merci. En gayna joni, ɓe abbolan striker, habbelan seeɗa. 5 minutes, mi arta e mon. Parce que bon, ɗon andi onon duwano yawde ka plateau, mais c'est pas grave. E Grand Abdoul. Non. Hande, Guinéen on fop no andi Monsieur Abdou Bambara. Piiji ɗin fof ɗa participude. Ha hande hewti kama, est-ce que a holliti jama on no ɓe wata ɓe adda ɓe soutena équipe on e dimanche? Ok, Bella. Aray ɗum ɗon ko neeɓi waɗi. D'accord. C'est que Abdoul Bambara, no wirɗa noon no jindude ɗo partout. Aray fewndo kala sere mo annduɗa ɗo e Sénégal, Abdoul no anndi on tigi. No waawi yaltingol ɗo mo beyndi mo ara sans ndaarugol ka windi. Ala poy. Donc aray ɓen ɗo fof no hollita programme final o. Ni aray, Abdoul Bambara, ɗa anndi sere maƴina o laale. Ko kamɓe woni Abdoul Bambara. Ko Nafissatou woni maaren ASC Bambara o. D'accord. Donc ɗo mari maaren hoore mum? Mane mari maaren. Ah bon? Akasa. Nafissatou. Kanko woni maaren amen o. D'accord. Donc parrain amen on ko association Longo Lafa on. Longo Lafa. Monsieur Baylo Misside, secrétaire de Longo Lafa. Donc wano noon invité ji, tous les sere meɗen invité ɗum, meɗen invité wano sere Ando Bo Yagga, Adja Zé Parcelle woni président. Ando Bo Yagga, oui. Donc wano sere Fotti Foli, Kadjet Pop Dara woni président maɓɓe on, sere Rue 13, Basim Bari, sere Foli Rewɓe, Aissatou Ba Wokam. Donc sere ji ɗin fof dal no invita toon. D'accord. On na, si mi continue gonga ko wiyetee ko, wooda accaaɓe. Non, so hoti haray, ɓe inna Grand Abdou a wala linda. Voilà. Ɓay ko mi anndino. Pullo Fuuta ne ɗo wole dende mum, a teddungal ngal tun kamɓe yoni. Voilà, c'est ça, no, ɗum ɗon no moƴƴi. Donc ɗa anndi haray, fii association sportive Sengiti on, fii mum fof annda. Na ko fanndinte ko ɓe yewtinaani ko. Anndi Gaawal, si a ɗaɓɓi tawa gonga ɓeya, préféré ASC Bambara on, depuis tournoi ji fuɗɗi, min fuɗɗi yiɗude. Gonga ko ɗo Mamadou winani ko Ceerno waɗi sabu ari. Ko teere mi fotti e makko kanko e Haadi Dale. Kono Machallah. Ɓayde anndi monsieur Saliou Konté, lanndetaake kanko Waddi Bambara ko honto e honto e ko honno e honno. Donc, ko kanko woni entraîneur Gaawal o. D'accord. Donc, Haadi Dalen e makko même chose. Ko kamɓe ɗon, ko Mamadou wi ko rek, que le meilleur chance gagne rek. Menen ko men huunde wootere yehi ɗon. Kamɓe ɓe ka centre, menen ka village. Mais ko men yannguɓe, parce que mawɓe men, depuis no ko Buruure ɓe wonno, kono kamɓe tigi ɓe ardike Gaawal. Min baaben am min tigi, ɓe woni ko général Banle Sadna Gaawal ɓe noddirtenoo. Donc, ɓe ardike Gaawal kamɓe tigi baaben amen. D'accord. Voilà, merci, grand Abdoul Bambara. Min noon, vraiment, miɗo weltanima moƴƴa moƴƴa ko joɗɗa ka plateau ɗo. Ko fotno ara tango no ɓurini yaajude, waawen débat de piiji buy, kono si Allah jaɓi, en ndaray e jour mo arte yewten, hay si ko ɗo yewten fii sport on, yewten fii piiji ɗin fof. Parce que invité ɓe goo, régime, mi nanaali ka wiɗa kon, invité ɓe goo no ka yaasi. Déjà, voilà, ɓe ɗo ɓe wayno woni régime, on va prendre 5, 10 minutes, ƴetten ɓe, ɓe waawa yaade kamɓe kadi ka émission ngo. Ok, d'accord, ça marche. Merci, organisateur. Ouais. Hannde, par exemple, janngo, dimanche, pardon, le 24, ko fête njano. 24 décembre, fête yette soɓɓe, na men yette bari ɓende. Eyi. Donc fête yette sono. Naam. A faami, yette soɓɓe yaatooɗe, fête yamoya, voilà, mbam ku koy koy ɓayɗa anndi ɓen ɗon, ko ɗum ko golle maɓɓe non. Mais ƴetɗon non o tournoi fina ngaɗo non. Depuis rewani ko ɗum vise ɗon ka. Ko ɗum men vise. Parce que ko ɗum waɗi, fin 2023 on, il faut mi waɗna mo maande. Si a tawi woni a ndaari hay commentaire ji ɗin fewndo ka directement ɗo, goɗɗum no wolde ton. Ouais. Ɗum ɗon e hoore mum no sifaade. 2023 o ɗo, miɗo waawi wiide ngal ɗo final, ngal buuma e final ji fop. Eyyo, hay 2024. Final wa ngal ɗo, heɓitataako ɗo e 2024. Mais attends, attends, konto tippuɗa ɗum ɗo? Konto mi tippi ɗum? Goo goo. Miɗo anndi ɓeɗo ko juɗɗe juuta na koyɗe. Non, miɗo anndi organisateur ɓe ɓen. Non, attends. Heɗo lan tun. Miɗo anndi organisateur ɓen. Te miɗo anndi kadi équipe uji ɗiɗi fottuɗi ɗi. Ɗa anndi ñande goo goɗɗo jonna ka télé ɗo. O wi e ngal mi waɗay ko meeɗa ka waɗeede. Mi yehi ka terrain ballon. Non, na ɗo. Menen na no mi wiyete. Ɗo. Ɗo. Tawi waɗi ko meeɗa ka waɗeede. Awa. Non, non, menen ɗum ɗon alaa ton. Menen ɗo. Ko honto mi woni basade ɗum ɗon? Miɗo anndi organisation amen o. D'accord. Miɗo anndi kadi équipe uji ɗiɗi fottuɗi ɗin. Ko ɗi engagé e fii koɗooli maɓɓe ɗin kon. Ko ɓe engagé kadi e fii e équipe uji maɓɓe ɗin kon. Bilanama ka match de poule ji. Haa ka piya jooɗo ɗo ka hewti ɗon. A faami? Ko ɗum ɗo waɗi haa si mi inni, ɓe yiyay ɗon ko meeɗa ka yiyeede. E fii ballon. D'accord. Anndi menen ko men sportif, ko ballon tun men yiɗi. Voilà. Nden ñande noon sa yeeyi ɗon, miɗo wawma wiide, a yiyay ɗon, a wawata ka haalaneede ɗum ɗon, hooloɗa. Ko si tawi woni a yeeyi, a yiiri gite ma ɗen, inna min mi meeɗa anndude no woodi Guinéen ɓe wawɓe jouirde ni ballon ɗo. Ah bon? Parce que miɗo hooli équipe ɓe ɗo, te miɗo hooli équipe Gaawal on. D'accord. Ko mi yii e maɓɓe kon kadi, ko ɓay tun haray alaa ka yurniteede. Sinaa ɗum miɗo waawi wiide ɓee ɗoo ɗiɗo tun yoni équipe nationale quand même. Ko ɗum noon min ni on, il faut que médiatise o yimɓe, parce que so médiatise, wooday ndaaruɓe o équipe on, ɓe sollicita on, ɓe nodda on, ɓe na meɗen faala o équipe ɗo ni e ni e ni. Ɗum ɗon kadi. Mais kono anndi problème onon Guinéen, enen Guinéen wonɓe organisé ballon ɗo ɓen. Déjà Allah no okkori en jooni télévision ji, ko enen jeyani hoore men. Ayyo. A faami? Si tawno on yoɓoyano par exemple TFM 100 000, on yoɓata Jama TV 100 000. Wallahi. Parce que ko onon woni ɗo, ko mo mon woni ɗo, ko enen woni ɗo. Non woniri, wallahi. Mais pourquoi pas on jaɓata médiatisude, par exemple, ƴetton caméra, ya on film o jama, on divisa, comme no o l'association Suusi Fooli ɗo, Pottal Fiɓantal de Duguntuni ɗo. Président ko Abdourahimi. Kanko, vraiment, machallah, pour la première fois, Non, non, mi ko mi yii, mo ƴetta à chaque match, o ƴetta o déplace men ɗo, men yaha, men filma. Si men ari 2 jours, men divisa match on, jama on kadi, ɓe yahano ɓen, ɓe jooɗo ka télé maɓɓe, ɓe ndaara match ji ɗi. Il faut que o zone, c'est-à-dire médiatisugol joueur ɓe mon ɓen. Ɗum ɗon munen kadi moƴƴi amen, kono noon kadi bela, wonno hara, e ɓay haray si min inni Jama TV yahay toon, si min wowli ɗum ɗo, no moƴƴi e yawtingol ngol. Kono noon wonno sen gayni ɗo, e wowlay ɗum ɗon. Ɗum ɗon haray Guinéen on fof, yo ɓe wakkilo tun, ɓe hewta toon. D'accord. Ɓe annda e préparation ji ko won toon kon. Machallah. D'accord. Ayyo. Acca, 78, parce que tamme on hettike, parce que le deuxième invité ɓen no yehi, ça nous reste ɗo 10 minutes, y a pas de problème. Waɗe 78 116 82 38, 78 116 82. Jooni noon, régime hakkille ligne on, parce que la téléphone o sonde, ɗen bloqué ligne on, mais c'est pas grave. Kiran Abdou Bambara. Dimanche, Allah jaɓi. Dimanche ko le 24 décembre. Feete ngon no woodi. On ƴetti feete ngon engagé ke. Régime, si tawi goɗɗo ari tun. Allo? Allo, oui. Allo? Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Ramani Weliya, mi faala yo jonnanan ɗon. Ramani Weliya no heɗi ma. Bisimilla. Allo, assalamu aleykum. Allo? Allo, iɗa nande lan? Way, allo, yiɗo moɓɓe. Allo? Way, way, ko Ramani Weliya ka? Eyyo, ko min de. Way, mawɗo, on no way? Alhamdulillah, iɗa e jam? Alhaji Bisiri on. Alhamdulillah, ko iɗa e jam? A jam tun. Ko hombo? Ko ɓiɗɗo Alhaji Busuri on. Ah, ok, ko Tijjaan ka? No, Kalilu. Ah, Kalilu, no way tan ala? Ah. Nala ton? Jam tun, iɗa e jam? Ah, no golle? Alhamdulillah, ko jam tun won ton. Allo, Busiriw. Fii kam mas moom, bonne chance, ah. Awa, awa, awa. A yii de, haray ko teddungal e jamaa on fof nani. Acca. Ko campement wonɗa ka? Voilà, no woɗɗi, un peu. Torani on victoire, quoi. Awa, awa. Campement fof no noddita nde ñande stade Iba Mar. Ko tan Tijjani no wiro ma mo. Torani ma victoire. Ayo, awa, awa. Onon fof ɗon invita. On jaaraama. E Souleymane, viens, viens, Souleymane. Na? Acca. Merci beaucoup, régime. Merci, 78 116 82 38. Wotta torano Monsieur Abdourahmane victoire. Torano Bambara victoire, la Gaawal victoire. Ko torano ɗa o ɗo, ko yo Allah lan ɗon waɗu, o heɓa, match on heɓa e jang, wallahi, serte e jang. Ah, ko ɗum, voilà, ko ɗum. Kanka noon ko ɗum woni victoire makko on. Ko ɗum woni victoire on. Non, non, o torani ngel an koy. Voilà, voilà, merci, on dit bonne chance, bonne chance aussi, parce que Grand Abdoul, ko enen wonno yewde. Jooni, on prépare, puis no jama on arda, moƴƴa, moƴƴa, haa tawata terrain on, onon tigi, memuɗo ballon nden wota. En tout cas, Bambara mo ka nder to. Ok, monsieur Bella, hay avant tout taw, 100% Fouta no nder. E dental gorko Suuse. Acca, ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? Allo? Ok, merci, o yehi. Régime, il faut nalan retour on seeɗa hani, s'il vous plaît. Aha. Nde ñande haray meɗen fadi Guinée ngon fof to. Min Sénégalais. D'accord. Haray fof meɗen habbi ɗum nder. Nder. Inchallah. Kono sereji ɗin fof, si nama tun, Hadi Dalen e Monsieur Abdou Bambara. Non, haray ɗi andi mapina, ɓay ɗi andi. Ƴetten goɗɗo ka ligne. Assalamu aleykum. Allo? Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam, on jaaraama. On jaaraama, naala toon. Hiɗo nodda men honto ɗon maake honno? Nde ɗon de fii Bentali, Ibrahima Diallo. Monsieur Ibrahima Diallo Bentali. Naam. D'accord. On nani ɗo Antu Bambara e Gaawal. Ko ɓe honto taw? Ko Gaawal walla ko Bambara? Fof ko, ah, ɓen ko Bambara. Ko Bambara, non, non, min fof na gootum yam. Parce que si ɓe fotti ka terrain, ɗum nene gooto e ga alaa. Voilà, Bambara. Ko ɗum prépare ɗon onon kadi e dimanche, fii piigol Gaawal? No, e dimanche on haray tigi tigi meɗen prépare ni ko timmi tes. Kono noon Gaawal wo piyay on de? Non, menen meɗe waawi Gaawal si Allah jaɓi. He, ko an de wowli. Eyyo, ko mi wowli. Haray ko président amen on ɗon mi faala yewtude e mum. Bisimilla, immo ɗo, immo ɗo. Immo, allo. Allo? Allo, oui. Ka ɗum jaaraama. On jaaraama, ɗum e jam. Tan tun haray, tan tun enen Gaawal victoire e dimanche on, inchallah. Inchallah. Eyi, hiwro ɗon Diallo Rahman Weliya. D'accord. Ɓe nani. Awa, hiwritaama an kadi. Ok, mi hiwri kon fof, merci Allah e gooto. On jaaraama. Awa, haray victoire rek, si Allah jaɓi, mi torani en. Ok, merci beaucoup. Aca, ok. Merci beaucoup. 78 116 82 38, supporter o mi sohli, yo intervenu. Parce que hara si mi yehi mi ƴetta e micro, mi fewtina ɓe, piya ɗo, mi jala on tigi. Voilà. Minen ko noon. Piya ɗo, min jala en. Fof faala waɗe machine in. Ko piyum goto du watton ɗo mbiɗon kam jalde. Waɗon machine, waɗon série penalty, ko ɗo mi anndi ko chance. Grade. Ok, Bella, aray anndi fii ASC Bambara on, na ko fandata. Parce que DJ Bella joolino nder, Monsieur Aliou Bari en ɓen, ɓen anndi ɓe nder. Donc, aɗa anndi wano doyen Pa Fodé, ko kamɓe woni Baba Dental. Donc, minen jogiti wano Grand Alpha Dio en, Grand Samba Kouyaté en, Alpha Mali en. Donc, ɓen ɗon fof ɗo no ɗowti ASC Bambara on. Parce que ko mi woni président maɓɓe ka association Union Solution pour le Développement. Ɗa anndi fof ɗo, aray tugaale no woodi. D'accord, mais joɗɗingol ma ngol, min joɗɗinaali ma taw. Il faut que investiture on waɗa. Non, waɗa, mais ya, menen kala ko min ñaamaali, min validaali. Ɗo taw ɗum. A garan. Acca, monsieur Abdourahmane. Naam. Émission men on neɓata lanna. Naam. Dimanche. Sécurité. Son. Est-ce que on prépare ɗum? Sécurité. Meɗen préparani ɗum ko timmi tis. D'accord. Sonorisation kadi timmuɗo tis. D'accord. Ɗum ɗon wota goɗɗo ɗenƴo. Si Allahu lanɗon jaɓi, si Allahu lanɗon jaɓi, e jama yawɓe ɗon ɓen, mo ɓeeɗo hootay hara no welti. D'accord. Si Allahu lanɗon Ko an ɓe halfini ka organisation? E min kon président d'organisation on. Eyyo, kono anndi Depuis année mo ɓe nomma ɗum ɗon? Bon, ça fait jooni 3 ans nde mi sikki. Ha jooni ɓe ittaali ma to? Ha jooni ɓe ittaali lan. Kana mandat ko no limité? Non, non. No waɗi limite sa? Ko no limité. No waɗi limite, après kadi. Au-dessus 5 ans? Non, non. O prolonge. Parce que ko ɗum waɗi. Ɗa gayna, wi tun ɗa gayna. Voilà. Voilà. Ɓe halfini lan aranu. Moƴƴi. Ɓe halfintini lan kadi. Ɗimmo. Ɗo kadi yo Allahu newnu. Ɗum ɗo kadi yewta e dow jam moƴƴere. Allah moƴƴinana men. D'accord. Moƴƴinana jama on fof. Ayyo. Ƴetten kadi goɗɗo ka ligne. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. On jaarama, ɗon e jam? Alhamdulillahi taala. Eɗon maake honɗo noddanmi honto? Demba Sané, ancien capitaine Gawal. Ancien capitaine Gawal. Centre, ouais. Pourquoi wonɗa ancien capitaine? Ouais. Non, ɗum ɗo ko min nomano hannde fenɗo, min ngacciti ballon on taw ka meɗen ka dirigeant ji. D'accord. A retraité quoi? Ouais. Est-ce que non Gawal no yoɓude ma ka retraite ɗa ko? Ouais, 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 ouais. Non, menen, ko menen duwa yoɓude hannde fewndo, parce que ko menen on dirigeant ji ñande. Kono dalama yoɓude hay fus, sa moytaki ay dimanche a yoɓa e naata. Aja, ancien capitaine Gawal, kono prépare ɗo wono kadi dimanche ɗo fodde Bambara marɓe équipe ɓuri on, parce que kamɓe cinq fois ɓe yaade demi-finale. Onon ko une seule fois yaade demi-finale, yawɗon finale. Kono ɗum prépare ɗo wono kadi dimanche. Way, menen kadi ɗo vraiment min prépare ko tiiɗi. Aray Bambara wona équipe to soko ko équipe njano. A reconnaît ɗum? Te ko bête noire amen non. No min feti deux fois, ko troisième fois on ni. Bambara gagne ke. Te ngal ɗo meɗen desi, meɗen fotti e finale, hare meɗen tañjini victoire e mum. Yo Allah hokku en. D'accord. Yo Allah hokku on. Inchallah, yo Allah hokku men victoire, inchallah, woni Gawal. Naɓa en ñalande nden e hoore jam moƴƴere. Fuɗɗore e bismillahi rahmani rahim, hanta e alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma amin, amin. Haray toujours organisation men hi programme ji ɗin no programme ira noon fof, haray ko tortoɗen Allah ko Allah laati. D'accord. Amin ya rabbi. Certain e hoore jam moƴƴere. Vraiment organisation mom pour le moment bon no men naniri noon. Bon, meɗen yowi yakar e mum, jam e salam wawa heƴude e mum. Inchallah. Yo Allah taw haray kono yarata. Équipe uji ɗi fof kay no tora yarugol needi. Wallahi. E supporter needi. Surtout équipe ji ɗin, parce que sa nani Bambara ko Gawal, sa nani Gawal ko Bambara. D'accord. Wallahi, sa nani Sengeti sa nani Sengeti ko Gawal. Ko Sengeti woni nene maɓɓe fof. Ko kamɓe no woni patron amen Bela. Te en plus menen Gawal no woodi ko woni hakkundeji amen. Hannde kala ka men nani fii Gawal, Gawal, men wiyay ko Allah e Sengeti, parce que ko kamɓe ati men naadude e tournoi. Vraiment, merci. Merci an kadi. Kala ka men nani hannde, ka men nana e nder tournoi, ko e tournoi maɓɓe waɗi hannde si haa goɗɗo anndi men. Gila men naati noon kadi ka tournoi addi hannde, vraiment. Haa hannde men meeɗa waɗde taw année blanche. Chaque année meɗen e maɓɓe, meɗen hakkunde maɓɓe e longol laafa. Wallahi, wallahi, ko noon woni. Toujours meɗen ɗo, si men alaa Sengeti, meɗen e longol laafa. Wallahi, fof le ko vraiment, hannde men nanti innde mum moƴƴo e tournoi ji ɗin, kono ko Allah e maɓɓe. D'accord. Eyi, équipe on noon no mawnude seeɗa seeɗa, no won noon no muusi, parce que leader ji ɗi men tawi toon ɗin, no senngo goo men wiyay hiɓe ɓuri men doole e cende ɗen, parce que ko atti ɗo mo finde wo ɓurata ma anndude ko weeti ka yaasi. Non, min ko mi hoolike ma, a reconnu si Bambara no waawi on. Eyi, ɗo, non, wona mi reconnaissance ɗum ɗon, ko sport. Cadre sport ɗum anata ɗo. A reconnaissance ɗa anndi Bambara ko bête noire. Non, ɗum ɗon, meɗen anndi ko bête noire amen, ɓe wowi men piyde. Min fotti deux fois ɓe piyi men. Ɗum ɗon ko goonga. Sane. Naamu. Ɗani ko ɗum mi nande ka quartier ji ɗo. Wo ko Real Barça woni ko fotti ton. Non, Real Barça no moƴƴi fewndo kadi. Ko Real Barça wo ko woni fotti ton. Mi anndaa non ko mbo noddira Real, ko mbo noddira Barça. Ah, non kadi. Way. Ay, ko 2001 équipe on no mawnude seeɗa seeɗa, parce que so tawi woni kono men tawiri noon programme tournoi on addi hannde. Minen gawol men wiyay sa dirigeant ji ɗin vraiment gacce ngalaama, ɓe wakkili moƴƴa. Wallahi, wallahi. Parce que ko première année amen mi tanjini ko Bambara wonno ko joɗɗinno men e tournoi on. Deuxième année ko Sengeti men fotti e mum joɗɗini men huitième de finale. Longo laafa. Non, an ka vrai capitaine, parce que ɗa anndi piiɓe mo ɓe. Mbeɗe troisième année amen on ko Bambara men fotti ɓe piyi men quart de finale aussi. Ah bon? Te depuis ɗum ko demi-finale, quart de finale, ko hakkunde ɗo min woni e gerrude e maɓɓe. D'accord. Anndi huunde fof, huunde kadi ko arsike jokki. Waay, waay, waay. Menen ɓe gonko ɓe toko. Meɗen e laawol ngol, meɗen e laawol ngol, ko kamɓe men ngatti men tawi no formi équipe. Ko e maɓɓe men woni équitorade. Équipe on noon no mawnude seeɗa seeɗa. No muusi noon kono alhamdulillah wiyete. Hikka kadi Allah waɗi men fotti finale, men toroto Allah hara ko Allah hokku en victoire. D'accord. Enen gaawal fof, parce que ko enen gaawal on tun. Wallahi. Wallahi. Yo Allah naɓo en e ñalande en hoore jam moƴƴere. Vraiment, certain kadi hoore jam moƴƴere. Allahumma amin, amin. Parce que gonko ɓe ko dimanche hewti yaa gasi ko ñalande wootere. Wallahi. Si gaawal gañike, ko Sengeti fof gañi. Ayyo. Si Sengeti gañike, toujours ko gaawal fof gañi. Wallahi. Menen gaawal ko hannde hewti, mais ko pay koye ɓe Sengeti wonno joude gaawal. Ko menen immode équipe on depuis 2005 addi hannde. Ko hikka ɗo haray woni ko ɓe tawaaka e nder tournoi on. Kono vraiment, si ɗum ɗo yaari menen, men innay meɗen weltori Moran ɗum moƴƴa. D'accord. Haray ko wakkilagol e cende ɗen fof daroɗen e organisation moƴƴa, ettoɗen kadi e yer hoɓɓe men aray ɓen, ɓe ara certain e hoore jam moƴƴere, hara hersa daraaki hakkundeeji meɗen. Inchallah, inchallah. Parce que enen fof hannde ko en organisateur. Si tawi woni men noddi jama yo aru ɓe supporta men. Onon men on noddi jama yo aru supporta. Ko enen jogiti responsabilité on, enen arɓe ɓen, parce que ko enen noddi. Wallahi, wallahi. Ko enen noddi. D'accord. Bon, ko torotoɗen Allah hara ko en daro e Moran ɗum moƴƴa e cende ɗen fof, mo be défendre yer ko duwa défendre, parce que couleur gooto wonɗen défendre ɗen fof. Wallahi, wallahi. Hannde si Sengeti boniraama rek, ko ɗum woni gaawal boniraama. D'accord. Gaawal men si yaari noon kadi ko noon wawata wonirde. Haray ko torotoɗen Allah ko Allah tawne ñalande nden e hoore jam moƴƴere yahen. Certain kadi e hoore jam moƴƴere. D'accord. Haray milan weltani dirigeant Sengeti Bambara fop. Weƴƴani noon kadi président men ASC Gaawal Mamoudou Diallo, hara men hiwro mo moƴƴa kan kadi vraiment mo wakkili équipe o moƴƴa, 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 moƴƴa. D'accord. Eyi, hara men salmino on fop. Ok. Ok, merci beaucoup. Ok, Sane, a jaaraama. Merci, Sagna, merci beaucoup. En tout cas, intervention on vers là-bas. Vraiment, non, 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 Bella, Bella, min ko mi président d'organisation o. Kono ɗi équipe aji ɗiɗi fottuɗi ɗo, ko wonde wolde ɗo kon, si ɗen anndi ballon ko ɗum ɗo woni ko wolte ton. Kono na si ɓe wondi e violence. D'accord. Mi yiiraali ɓe violence bila tournoi ji ɗin fuɗɗi haa hannde. Mi yiiraali ɓe ɗum ɗon. Ɗum ɗon kañum wata goɗɗo ɗenƴo ɗum ɗon. D'accord. E o ɗo, o ancien capitaine ɗo, min hoore am miɗo anndi mo. Miɗo anndi mo ka gaawal ton. Mais vraiment, ɗi yewtereeji ɗi o yewta ɗo, ko ɓooyi ɗi yewtude. Ko ni woni ko wayi, ko ni gaawal wayi, ko ni Bambara wayi, ko ni association sportive on wayi. D'accord. Problème futtere. Acca, régime dernier, mi sekki tun auditeur, parce que il est l'heure. Allez, assalamu alaikum. Alaikum salam. On jaaraama. Jaaraama. Ino e jam? Ko ASC Bambara ka ko ASC Gaawal? Ko ASC Gaawal. Gaawal, d'accord, miɗo heɗi ma an kadi. Parce que Bambara piyete ɗiɗi. Bambara piyete ɗiɗi. Han? Bambara piyete ɗiɗi. Ɗiɗi, ah, ɗiɗi. Ko ɗum ɓe wiide. O, Ramani Weliya faala jonora téléphone. Hombo? Ramani Weliya. Ramani Weliya. Ramani Weliya no ɗo heno, yo ƴetti, Ramani ƴetti. Lan nande ma. Na? Allo? Allo, ko Ramani Weliya wonɗa woldude jooni? Eyi, ko min Sirif, nani mo Ceerno. Ah, Sirif, no wayi, tan ala? Jam du. Hiɗa e jam? Jam tu. E, awa, albarka buy. Haray ko Tawi wona Bappa Abdou, nani Bappa Abdou téléphone. Na? Nani Bappa Abdou. Bappa Abdou hino ɓe ɗo. Iɓe nande ma. Naam. No wiro o nani? O weltanaama, min hiwrtike on. On jaaraama buy, no weetude. Eyo, awa. A lokke victoire. Amin. Ok, merci beaucoup. So fala yewtun, o poto téléphone seeɗa. Sina ɗum, o nanay ka yewton ton ko ɗe ɗon, sikko on ala yewtu. Voilà. Acca, aha, hadda fuɗɗi. Équipe uji ɗin ɗiɗi. Équipe uji ɗin ɗiɗi, ɓe andira needi. Dirigeant ɓe maɓɓe ɓen fof kadi no andira teddungal. Ɗum ɗon kañum. Ɓe gañata nayi, si Allah jaɓi. Vraiment, haray kadi ko min toroto tun kadi, ko jama on arduno ɓe woyri yaade ko terrain e jam non. Ɗum tigi haray needi ko fii ballon. E si innama fii ballon non, e yahay ka terrain, ko arbitre on woni maître ka terrain. Kanko woni ko teddinte nder ton. Haray équipe uji ɗin ɗiɗi non hiɓe tora ɗum ɗon. Supporter on kadi, mo be yo ar calma. Ɓe anda ko ballon ni. Hiɗen ndaarde ballon ji ɗi, hiɗen yiide e ɗum ɗoji derby ji ɓuri ɗi ɗo. Oɗo kadi ko derby. Kono eɗen yiide derby ji ɓuri ɗi ɗo kadi. Haray jama on ko ɓe ardu e needi e teddungal. Menen ɓe tawra men needi e teddungal. Ok. Eyyo. Grand Abdoul, ko derby, derby won ɗon. Oui. Kono ɗum mbaɗ ɗon ko sensibilisé on e supporter e mon ɓen e encadre ɓe, joueur ɓe ɓen. Ok. Parce que miɗo andi président on, comme mo ala ɗo hannde, ko noon lente président on. Haadi dalen fen ɗo mo ndaarde, haray mo préparé, miɗo andi piiji buy. Eyyi, haray ko wiɗa ko rek, ko comme no Bappa Abdourahmane wiri ɗo ni, haray men toro jama on fof wargol supporter match ji ɗin. D'accord. Haray entre Bambara e Gawal, wona match musuɗo woni. Parce que ino Mamadou no jooɗi ɗo, min ɓooyi duɓe nder ton. Donc, o naɓay équipe makko, mi adda équipe an on. Minen ɗiɗo men immo, min wona dirigeant équipe aji ɗin ton. Donc, fije, si tawi même problème si yani, woni yani ton, entre men organisateur Mamadou ko min on noddata. O réclame o ina hunde kaari waɗi. Donc, min ara mi régla problème o, min yewta. Donc, entre Bambara Gawal, mi tañinaaki ɗon violence, yo Allah dandu. Yo Allah dandu. Parce que o wa ɗum ɗon kadi, min ɓanna ɗum entre men. Meeɗa waɗde. Parce que connaissance wonɗo entre an e dirigeant Gawal on. E connaissance kanko, e kamɓe dirigeant Gawal wonɗo e dirigeant Bambara on. Hara min miɗo andi ɗum ɗon no waawi, ka tagata tawa, min hersa yendindirde to, walla min adda hoɓɓe amen, walla min piira nder ton. D'accord. Ɗum ɗon haray, c'est interdit nder ton. D'accord. Ɗum, ko ɗum min yewta supporter ɓe amen ɓe fof. Ok. Ko ɓe ari ko supportugol. Mo Allah jonni chance o, on tigi hannde ko chance heɓi. D'accord. C'est que ballon alaa ko min waawi jouer walla ko min ɗum ɗo, ko par la chance rek. Si Allah hokkima chance, a ƴettay ko Allah jonni ma ko. Donc, minen victoire amen on hannde fewndo ni, min ni, kanko Mamoudou ni, donc ko heɓugol jama on, heɓa jam e salam nder ton, teddungal ngal lutta. Parce que comme no wiɗa ɗo ni, on tigi no anndindira e jama on buy. Vraiment. Donc hannde haray Bambara, kala yiɗuɗo lan, kala supporter arɗo supportugol Bambara, so ari koye teddin, koye ardo e needi, o waɗa teddungal nder ton. Parce que ɗum welatammi. D'accord. Haray ɗen jogii invité ɓe molnaɓe nder ton. Gandanɗa hoore ma ɓe Gawal invité. Kamɓe Gawal ɓe invité ɓe molnaɓe. Parce que min nenan ko kamɓe Gawal invité ɓe. Min kan o wolal ɗo, kono ko kamɓe woni ko invité ɓe. D'accord. Donc, ɓeɗo kañ kadi, anani ko janti ko organisateur ɓe, ko ɓe invité ɓen. Donc, ɗum ɗon fof ko teddungal landi. Wallahi. Donc, on tigi, fewndo ni, gila en fuɗɗi immaade, yalta rawa e Sénégal ɗo 99. Fuɗɗan fewjine waɗede yeeso. D'accord. Mi meeɗa yaade élection fii mi waɗe président. Ah bon? Mi meeɗa yaade élection fii mi waɗe président. Ko ɗum mi falno e har yewten ɗum ɗo. Lando e yetta Allah e ɗum ɗon. Weltano jama o. Sago min kadi si mi ƴetti ɓen ɗo Ono anndi on wi o rondu laamu ngu, ngol waɗi. C'est ça, ko Si mi addi, mi ƴetti ɓen ɗo mi addi ka jama, an min Sengiti on, sago ko Sengiti waɗan ɓen ɗo teddungal, na Sengiti on luɓɓe on, mawrineedi. Parce que minen ko Gawal min représente, ko Gawal jeyi men. D'accord. Donc, no waawi noon kadi ko Sengiti jeyi Gawal, comme no Sane woli ɗo ni jooni. Parce que no waawma wiide pilier Gawal ɗen, si yalti tellement e côté hara ka Jakankeeɓe ni, hara meɗen tawa e nder mum. D'accord. Donc, ko ɓe Sengiti, ari woni Gawal, mais ko Sengiti woni ko ɓe jibina, ɓe ari ɓe woni wuddu e nder Gawal. D'accord. Donc, ɓe ari kadi, ɓe mbetey, ɓeɗo jibinaɓe nder Gawal ɓen, haray kamɓe kadi min woni ko kamɓe woni ko ardi men, kala ko min heɓi ko amen Sengiti to. Ko Gawal. Problème ko Gawal men ara. Surtout men ara Kunsel walla men immo Kunsel yaha to. Ka woni ka laamu ko Gawal. Ɓuri laɓede, minen ɗo ko men équipe gooto. Si min addi jama on nder ton hannde, koye teddungal dogo entre amen. D'accord. Min annda kala arɗo ɗon hannde koɗo, haray ko minen woni ko addi mo. Ok. Kala mo Allah joni ɗum victoire, min annda ko minen fof woni ko gagné. D'accord. Haray ko ɗum mari ko min yewta nder ga. Aka, merci beaucoup. Ko ɗum wata waynorde émission men on lanni ha laaɓi ha e dimanche, inchallah. Inchallah. E artoyen, so on waɗi final on gayni, mi invita on kadi, mi ndaare konno ko honɗum ko jelu heɓuɗon, parce que wandalam bilan on sey. Ɗum noon sattata, menen men alaa ko men buumi. D'accord. Haray tigi tigi on, e dimanche aroowo ɗo on, stade Iba Mar Diop de Dakar ɗo, haray ko ɗi équipe uji ɗiɗi ɗi men haalni on ɗo. Ouais. Ko ɓe ɗiɗo woni fottude toon. Kono ɗo, il faut bela émission on o lanni, mais il faut permettre lan ɗo, mi innita koɗol ɗin ka men. Bisimilla, bisimilla. Mi innita kadi koɗol ɗin, kawtal ɓe amen. Eyyo, parce que ko ɗum waɗi, hannde si mi inni, mi aray ɗo, mi ronka intude ɓen ɗon, mi hootay haray lan ninsi seeɗa. Vas-y. Parce que ko ɗum waɗi, hannde si innama Sengeti, mi wata lintude ko koɗol ɗin Sengeti fof. Ɓay haray no ɗuuɗa. Kono noon haray tigi tigi on, min inviti Sengeti fop. Ouais. Min inviti Himaya fop. Min inviti Woora fop. Min inviti Dama fop. E haray ɓeeɗo, ko ɓeeɗo woni ɓe annanta hoore ma ko bolonda amen ɓattiɓe men ɓen. D'accord. Si min inna noon kadi min inviti Guinée en fop. Wano Kunsitel, Kundara, e Kifaya, wano Lama Sincan, Lama Sincan Kifaya, e ɓe Halirre ɓen, kamɓe ko menen fottuno hay final. Hikka ka amen Sengeti toon, tournoi goo wonno ɗo waɗi toon, ko menen e ɓe Halirre ɓen fottuno toon final. Ɗon kadi ɓe Dama ɓen, si innama Dama haray Halirre no nder toon. E Kundara, kamɓe fof haray ɓe invita toon nden ñande. Musidɓe amen ɓe Termese ɓen, Koosi, Ndokane. Bon, mi inna Himaya. Si mi inni Himaya, haray mi wowli fof. Ouais. E Woora kadi, Woora fof haray no invita. Eyyo, haray yo ɓe anndu kamɓe Woora ko kamɓe waɗa parrain. Ouais. E Sengeti kadi yo ɓe anndu ko neeniraaɓe amen, yaayiraaɓe amen, yaayiraaɓe Sengeti fof, neeniraaɓe Sengeti fof, banndiraaɓe Sengeti fof waɗa marraine. D'accord. Haray Gaawal kadi yo ɓe anndu, Gaawal fof no invita. Bila ka Gaawal fuɗɗi haa ka haaɗi. Haray ɓe fof ɓe invita toon nden ñande. Haray ko association sportive Sengeti on, ko nodditi kon, yo ɓe anndu wonaa ko Nasama kala. Ɓay ko Bambara Gaawal. D'accord. Ɗum ko haala, hay haala goɗɗo kan tun, ko goɗɗum goo won ɗon. Équipe uji wonɗe joude ɗo ɗin fof, hino anndi ɓee ɗo ɗiɗo. Ɗum ɗon haray nden ñande Guinée en no woodi ko ndaara ɗon. Haray ko ɗum ɗon marmi, haray mi hiwrike association amen on, mi hiwrike koto Ceerno, mi hiwrike Qasimu, koto Saliou Mansa, e on no Modi Agib Maleya. Mi hiwrike jama ko woni ka association sportive ton kon fop, ka groupe aji amen WhatsApp, Tugalal Sengeti, Halden Fotten Gollen Sengeti, Union District de Bukuna on, Union District de Bambara. Bon, Union District de Bokki kay wonno wiide. Bukuna ko nder Bambara, ko nder Bukuna. D'accord. Haray fop no invita toon nden ñande. Eyyo, haray noon kadi mi wata yejjitude ɓeynguure an nden. Mi partage ani ɓe ɗo jooni lien on. Hiɓe ndaarde en direct, woni ɓeynguure an wonde Kundara nden. E ɓeyngu an wonɗo ɗo on, Assiette. Haray ɓe fop ɓe hiwra. Jama on fop no hiwra, Sengeti fop no hiwra, Himayo no hiwra, Woora no hiwra, Dama no hiwra. D'accord. Guinée en on fop no hiwra, ɓe noddita toon nden ñande si Allah jaɓi. Ok. Eyyo. Merci beaucoup, aray Grand Abdoul. Ko ɗum mbaɗɗa ko wayntoɗan kadi. Ok, bela haray min kadi mi salmina e musidal Sengeti ngal fof. Hay Kundala Ba, salmina Himaya, Woora, Dama. Donc salmina Guinée en on fof. D'accord. Mi wawatama wiide. Donc mi salmina, mi hiwro ɗo Monsieur Amadou Baylo Dongol Touma. Haray ko kanko woni deuxième entraîneur amen on. E toujours mi hollu ko Onon accu ɗon kam mon fof ƴettuɗon Dongol Touma. Voilà, kanko. Non. Non, da jente. Wona mere sino équipe mon no foori. Donc haray mi hiwro kadi wano kaw Ceerno Bukuna, mi hiwro Lama Bambara, e Ceerno Bambara, Ibrahima Sori, entraîneur, premier entraîneur amen on. Donc, Monsieur Hadi Dialé, mi arta kadi mi hiwro Hajja Nafissatou Diallo. Donc, mi hiwro Ma Tigida, woni Tigidanke ɓeyngu Ceerno. Donc, mi hiwro ɓeynguure Lama Bambara nden. Mi hiwro sonnaɓe ɓen ka men Bambara toon fof, si mi konti mi faljay. Donc, mi ara ɗo kadi mi hiwro wano Hajja Fatmata, toon e Kermassar, nde kanko woni fille d'honneur amen o. Donc, mi hiwro Fatmata Fass. Alors, mi hiwro Hasana Tenkum Bobo Randoum, Mariama Kourma, Bobon ko Abdoul Bambara, ɗan ɓen fof ko invité ɓe Abdoul Bambara. D'accord. E dimanche, Allah Taala hoddiri. Mi hiwro Monsieur Saliou Konté, mi hiwro Sané o yaltuɗo ɗo jooni. Staff Gawal fof, hara mi salmini ɓe, mi landike ɓe jam. Donc, miɗo toro jam hakkunde amen. Staff Bambara, même chose. Haray organisateur ɓe ɓen fop, ka association Halden Fotten Golle sportif Sengeti, haray miɗo salmina ɓe. E tous les séries, haray mi salmini ɗum, Aliou Bari ka hikkori o ɗo, mi hiwrike mo. D'accord. Ha hewta an, DJ Bella Jooli. Merci beaucoup. Donc, weltano on, e hiwro ɗo, Monsieur Sansi. Donc, hiwro Boubacar Horeya e Bébé Aïssa. D'accord. No yejjitataake gonga ɓe. Ba Pita, haray mi salmina ɓe. Mi salmina hono Hajja Kajjatu Pita. Mi salmina jiwoyto so koye Labago, ko Hawa Disa ka Saare. E Ze Parcelle, e Nene Fune Kolobane. Mariam Boyri Miñan Ange, Binta Pellel en. Haray ɓe fof miɗo salmina ɓe, lanndo so tan alaa e maɓɓe. D'accord. Anndi ɓe ni huunde ko, huunde fof gonga ɓe anndi to yanngodal. Wallahi. Haray miɗo hiwro monsieur Boubacar Kouyaté Samba ko to makko. Kouyaté. Hiwro chauffeur amen ngon kadi monsieur Wuri. D'accord. Abdoulaye Sarane Miñan. Donc haray Kadia Diallo. Haray ɗo salmina mo lanndo say mo jam. D'accord. Haray tigi on mi hiwrike fof. Si min ni ɗo mi konta ko mami oda accaɓe. Haray Monsieur Alpha Diarra nder. Hadji Jami, Monsieur Abdourahimi Boussra, secrétaire on ka union e haalden fotten golle Sengeti. E association sportive on fof. Ka association sportive fof ko kanko. Donc, haray ɓe fof ɓe salminaama, ɓe lanndaama jam maɓɓe nani. D'accord. Haray si wonti no lintiri wo gonga ɓe annditiri linti. Haray ɓe mi salminat ɗo kadi nenam Binta Yombol. Kamɓe woni nene haray moƴƴuɓe amen ɗen ɗo. D'accord. Salmina kadi mama national. Nena Aissatou Bari Bantingel. Haray mi yejjitaali fii maɓɓe. Inchallah haray teddungal maɓɓe ngal e innde moƴƴoɓere Union Solution pour le Développement ngon ko tawoyta ɓe spécial. Ɓe annda haray ko ɓiɗɗo maɓɓe woni ko hikkori yeeso. D'accord. Haray min on, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Très bien, Jama TV, merci beaucoup. Haray mi salmini jama fof wonnooɓe ndaarde ɓen. Kala mo yii ga no weliraali ɗum, haray en torike ɓe yalluye e yaafuye. Yiwɓe ɓen fof kadi haray ko ɗum ɗo fannoɗen. En tout cas, merci beaucoup. Merci à monsieur Abdoul Bambara, merci à monsieur Mamoudou Gawal. Mamoudou Gawal. Merci aussi à monsieur Abdourahmane Welia. Haray vraiment en weltondirani. En wiyay régime, si Allah waɗano jami, en lundi 14h30, 15h30, émission Welia on e Hootiren Fouta on, ɗum ko ɗon woni e waɗde. Lundi 22h, ko ɗon woni ka Laaɓa e Poy, kono invitaaɓe Laaɓa e Poy ɓe fof no dogude, mais c'est pas grave. Lundi en adda e monsieur Wuri Calere spécial fii wowlugol ko woni feƴƴude Lagine kon e ko feƴƴi kon, ko honɗum ɓe woni préparde. Si Allah jaɓi, fii donji ɗin, en adda ɓe ɗon e lundi, inchallah, ko kamɓe wonde waɗde ka émission men. Merci tout le monde. Ciao. Bye. Merci beaucoup. Merci.